Salamu alaikum bandiraɓe guendi yankoɓe hettiyankoɓe yeeɓi yankoɓe yaw Pindi TV, on calminama noon fof, on jurama wiide moon bisimilla moon e roɓɓindu jayndele moon no dañirton ɗum subaka fof ɗo e nder Pindi TV. Oɗon jaada hen e bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa Anne. Amadou bisimilla ma. Banimba Aissata Ndiaye, jawale ma jawale moon yeeɓi yankoɓe ayaw Pindi TV wonɓe funnague hirnague nder e caggal leydi Sénégal. On calminama e yinɗon manama e jettoɗe, on mbiyama bisimilla moɗon e roɓindu men jayndeji e oɗo subaka hannde. Noon tigui, eyyi roɓindu jayndeli moon noon caggal ɗum moon dañ gueɗe rendo jewten hen woni feydi vert. Haade ɗum noon en garate roɓindu jayndeli meɗen puɗɗoreɗen ɗum hannde e le soleil. Jayde le soleil ko jayde guendire nde ganduɗa ene yalta e kala subaka ɗo e nder leydi Sénégal. Jayde noon ari koko uddi hakkillaji ɓe ganduɗaɓe ko remoɓe leydi Sénégal, woni tan ɓe ganduɗaɓe ena gawa tigui cabbo e Allah, ko noonne kadi jawɗele ɗe. Ɗum saabi noon lelgol ko ganduɗa ko ɗum woni ndungu hikka e nder jokli Sénégal kala e kuɓal. Saabima noon ha laamu leydi Sénégal suuti konguɗi mbiyen holliti wonde ma addu tigui ballal muɗum e ko yewti ko ɓeɓe ganduɗaɓe ko remoɓe. Ɗum woni ko jayde arti oɗo subaka hannde, kowona ɗum jayde leydi Sénégal gal ɗe ganduɗa nde ko le soleil addi konguɗo mo ganduɗa ko hono biyeteɗo Mankeur Ndiaye, mo ganduɗa o saaha woni ko toon to Centrafrique. O letti wonde yidde makko tan ko artirde jaam duumiɗo toon to ndinɗon leydi wiyetede Centrafrique. Caggal ɗum le quotidien quotidien le quotidien oɗo subaka hannde ne wayno arti ko e mayde mo ganduɗa o ko biyeteɗo hono Amar Mbaye, mo ganduɗa ko motocycliste ko toon to Saint Louis, walla mbiyen ko toon to Thiès Ndiafoɗon. On ɗon suka noon ne wayno tigui ko wiyete ko hono résultat autopsie o yalti tigui hani o wirama hanki toon to Thiès. Ɗum ɗon noon holliri wonde ko kelanɗe kewɗe e nder ɓandu makko hani e jaltingol ƴiƴam nder e boowal. Saabima noon ha mbiyen addi tigui hono caɗele kewɗe e jiiɓor toon to capital du Rai, woni tan ko jayde wi hande toon to Thiès. Nde wayno ko tension sur le Rai woni ko jayde tigui wi e ko yewti wargo. On ɗon suka koye nder hen noon on policier mo ganduɗa koko tumano biyetere El Capo, kañum e hoore muɗum tengtini wonde wona kañum tigui o wari on ɗon suka saabu nde gueɗɗe mbaɗanno nde. On saaha o wonani toon, o woni koto banggue commissariat vox populi. Vox populi oɗo subaka koye gonɗon felo yaɓɓi kañumne ari koye konguɗi El Capo mo ganduɗa, walla mbiyen El Capo mo ganduɗa kañum e hoore muɗum tigui suuti konguɗi gam joni joni o riwtude kala ko fate banggue tumamuya mo tuma e ko yetti wargo. On ɗon suka boulanger toon to Thiès. Ɗum ɗon noon kanko El Capo e hoore makko caggal nde riwtiɗen ɗon caɗele, ko noonne kadi o wi wona kanko tigui waɗi ko yetti e gonɗon wargo ko wona ɗum ko ene tawe hen kadi ko yetti ko e ɓoore gomo wiyetengo Arloñ Bokko. Kañumen kolliti e yontere fande ma tello tigui e nder booli leydi Sénégal kala e kuɓal. Noon tigui caggal vox populi noon ko Dakar Times. Dakar Times kañum yulli ko toon to banggue ha joni wargo leydi Sénégal e ko yetti ko e pont Émile Badiane mo ganduɗa ene tawe toon. Ɗum noon ko kulu huli tigui joga, sababu noon on ɗon pont mo ganduɗa sa hande o nayiwi. Saabi noon jayde waɗi namdal beele tan wona tigui caɗele wonande e ɓesguji, tawi noon arno ko faabade beele arani lebtude e wiide jayde Dakar Times. Noon tigui la tribune. La tribune oɗo kabaru noon welata tigui jajaɓe sosoɓe camaranaɓe, sababu noon ko ngakkiri tigui mburu jogori teskede ɗo e nder leydi Sénégal kala e kuɓal e nder yontere fande toggude nogas jeeɗiɗi nogas jeetati ha capan tati lewru u nduɗon gonɗen. Ɗum noon woni ko jayde wi ko balɗe tati, tawi kay mburu wodata. Ɗum noon eɗen gandi sosoɓeɓe e yidɓe mburuɓe so ndenaki ma tigui tampu no fewi, kono tan ko ɗum saabi jayde wi jeeyi on, sababu ene wayno ko wasde famodirde hakkunde ɓe ganduɗa ko fiyoɓe mburu leydi men Sénégal. Kam e laamu leydi Sénégal kona ɗum ko ha joni eɓore gomo wiyetengo Arloñ Bokko ina tawe e nder jayde wiyetede la tribune. Wadde kawu Abou Diop e Samba Diop fo guila subaka ha joni ɓe ganduɗo ɓe daari libération. Libération e oɗo subaka hande ari koko yewti ko e drogue nanggaɗo, tawi ko drogue kewɗo no fewi ɗo e nder leydi men Sénégal. Toon to port autonome de Dakar ha joni nangle ɗe ina jokki tigui e nder jokli ha joni Sénégal e ko tari ɗum. Ɗum saabi noon jayde wi ene wayno ko 4,1 tonne. Ɗum noon tigui woni ko jagga ko yewti ko e nder hono navire manam lana wiyete ko Grimaldi, tawi noon kanɗon lana fano ko toon to Bénin, ka ummi ko toon to Italie. Jayde ina waɗa détail ene tawe e nder jayde wiyetede libération. Jayde stade walla mbiyen jayde coftal ɓalli kañum uddata ko ɗon tigui guddirten e roɓindo jayndeji men e oɗo subaka hande. No jirɗon ni kanko ɓiɗɗo bambalinajo o wiyete ko Sadio Mané, o saaha noon jayde ina arta tigui e sifa makko e mbawko. O saaha ɗo tolni hono pottite capanɗe tati o marki hen, walla mbiyen e nder pottite tigui capanɗe tati o marki hen fodde nogas, woni 20 buts. Ɗum ɗon woni jayde wi Mané kañum tan joni joni o woni joguitari tigui mantinidi wona
hande woni nodir teble redje woni tan bodeji gondi ton to Liverpool dum sabi non jaynde hollir football kango biddo mo bambali o kona dum ko mo ganda o ko mbaynya ina tawe tigi ndel jaynde witende estade mbaynya non kanyum ni koko marki bi sabi non jaynde wi ina wayna odo saison kay ko poddo wadde confirmer won tan ko poddo tenktinde dole makko e mbaw ko makko ton to ren kona dum ko kadi alhali Neymar ina tawe ko yutende ne non jaynde sababu non eden gani Neymar ko sali tigi wadde entraînement dum sabi non jaynde wi mbele alhali physique makko jogran tigi adan demo chadele e so tawi o dañi club woni to yidi yato Aissatou Ndiaye gasi halalja non tigi ko don wala mbien jaynde stade kanyum uddata rubindu jaynde li meden payen non e gede rendo Amadou gede rendo non hande ari tan koy ko wiyete viol o mo ganda woni Lamine Badji kanko Lamine Badji non o takkano ko viol e cukolel ganduda yete o hebi dum te yaadani e wiye ko ko mineur su ko mo ganda su wata o bindude ko non wawi wirede hebde dum non e ko ganda yaadani hen ha jigna mum tinani e ko ganda ko suudare dum non addanimo de cuholel gel ganda o hebi dum ko timmi laabi nay wala ko ganda ni buri dum gel yehi halani dum yumum dum non sabi de yummo nawno mo hopital be jeebe tawi tigi cuholel gel heba ma habe tawi ganyandeli ni e makko dum non sabi kanko Lamine Badji o don lawol faye mo ko jungo ko hanki non wonno nyaawore de to ganda woni tribunal mo pikin je way dum non jignabe be en bino ko yo fawe million ngaji sapo ko ganda yete o fawe dum cuholel gel ko faye musiki e kadi bonnande dum aduna mudum dum non kambe nebe mbadi nyaawore ha gayni kanko non o mo ganda won Lamine Badji ko way non non o yeddino dum o wi wana kanko avocatji mako bi tan yo woppite o faatay koreji mako sabo tan be pawdum e benefice du doute woni tan losko go labrani non fof be dañani preuve aji no hanirtani dum non mataw tan nyaawobe jabaani dum ha sabi o udda ko duubi didi e tan o mo fawa alaman ko timmi million ngaji didi di ganda mo foti dum tottude jignabe cukolel gel Amadou ko way non hande ni jewtinda ni heewi no fiwi der leydi meden Amadou surtout kadi to yen do Aissatou neddo chafro o so wati deddude ene wayno alaato yimbe pay sabu o do liggoto ko e gomu cellal balli donc so tawi yi ha wadi de do gele countrydi ko hunde ganda de wencitima fonno wadde dum wala ben hewno yiyede ko yimbe ganda be ganda yoga e dalillaaji wala ganda yoga e hakkeji bani adam kono o do kam ligorodo e ministère de la santé e so tay wadi dedo gede countrydi ko hunde hulbininde donc ko chafranodo watti deddude donc sa renaaki be ganda ko nyawbe to battintodo fewaade non kam edin bi tan ha joni justice leydi Sénégal ene foti kadi beydade wadde appui beydade wadde koule musde e do be ganda ko yimbe wadobe dedo gede countrydi sabu fawade do gel do cukulel ha hepto dum bonna adude mudum ko adi fof ko koto bangi hagilantago ma bonnon joomum sabu wona tan hono dud ndimaagu ngu kono kadi bangi hagilantaago e kala e sahaade joom miijidum ene wayno jogoto ko kulhuli sabu denon caleli jiyama no feewi e der aduno jiyama kadi e der leydi Senegal dum non enen biitan en tout cas yo lawol ngul beedo tigi musnude gede baari hono ni mbele dedo gede kam inna natta halaabe cer e der leydi ndi non tigi ene foti beedede tan ha joni no Amadou wirini yo pigal ngal bur musde ha tan be ganduda yidobe wadde dum wala be ganda hakillaaji mu ni miijotono dum gongol so miiji mako yanno mo ganduda wadi no ko way non ma ummodo dum non ina muse jignado bi yum yanirede non ne dow mum ndimaagu mum bonne aduna mum bonne hakillaay hakille mum bonne usse ene hawni bandiraabe ko do tan min kadanta on e robindu jaydeli modon ko wiide on tan on jaarama e kettugol e yebde Pindi TV amin dañi wel tare wiide on tan ha jango henno e caggal camera wo ko mati e equipe mudum Allah jaaramo.